Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Dental dental fabu on charmina on beltanam en jetti en jari dendangal kone tello do e mbaade kufti dinde en charmini ko digirangal moobi ko kala gir mun sey mun miñira gir mun yara jegu jallo gorko mbulure en jeri sawto ngone do fo do e Dakar legal université avion en charmini ko digirangal moobi ko kala ngaren e seeda bo ngaddan den digirangal eya ne wayno fayte gede chattude de tay ko to bangi ledde haaji chattudo tiddo hore ene jogi ko gollante wadante wadde e sadak ko wayno kadina haaji tan mo ganda diri dawande haaji ma tan haaji o humto Allah newna haaji o ne wari kadi ko mbaɗata en beltanima noon musidɗo oya kalanno ɗo nane ko fayte yurdu to bangue hasbunallahu wa ni'mal wakil tabarakallah machallah ko kalɗa ɗon ko fof ko hunde wonde saɗa yiilo ɗo puɗɗortoɗa e ɗo gaynirta saɗa yiilo puɗɗortoɗa koɗo famɗi gadda ko heewi saɗa riwta ettata koko heewi gadda ko famɗi sikki Allah dorfo o min kettima min paami sikki Allah hen kalɗa ko hay hunde ko waddete hen ko noon woori a weltanama tigi tigi andinde wonno gueɗe ɗe wonɗo ɗe jadata tigi tigi to bangue ñagude Allah to bangue ko haali ɗo ko ne waɗi fannuji ɗi gandanɗa ene yaadi dine e leɗɗe he saabu sen ƴeewi ni hay to bangue yaalo ɗif o ɗo mbatta temedere e nogas e jeenayyi ɗo eɗen jogui lekki mbiyeteki caɓurle walla dimbali en ɗeɗo gueɗe ne jadidine hen sen ƴeewi kadi ya salamu temedere e nogas e goho tawa puɗɗortoɗa ko nogas e goho o gadda temedere nde ɗum ɗonne kadi eɗen gandi won leɗɗe ɗe jadata kono wadde tabarakallah machallah gueɗe ɗe ne hewni ɗo ɗe jadata serenɓe hewɓe ne liggoro ɗum ne garana ɗo leɗɗe ɗe ina jadidina hen min hooram mbeɗe ƴetta e mumen sirluji kewɗi tabarakallah machallah kadi mi waɗami yiira yitaram to bangue sirlu yaala ɗif o gadortoɗa ko nogas e jeenayyi ɗi gadda temedere nde to bangue ya salamu o gadortoɗa ko nogas e goho gadda temedere nde basmala o kadi temedere sappo e nayyi onne kadi wonɗo waddete won sirlu leɗɗe mo waddete ɓakañcili sen mbi ɓakañcili tan joom leɗɗe en kam ne gandi ɓakañcili ɓakañ wona cili noon ko ɓakañcili ene basmala o bisimillahi rahmanir rahim mbaɗa temedere sappo e nayyi gadorɗa sappo e nayyi gadda temedere nde tabarakallah machallah to bangue hasbunallahu wa ni'mal wakilu no wajo wiri nane ni tabarakallah machallah on ɗon sirlu kadi ina yaadi dine ni e pomewi kadi won sirlu mo aɗa waɗa to bangue muɗum yaadina jiidani kay ko wayno bani en e leɗɗe goɗɗe nanɗo to bangue haaji cattuɗo leɗɗe ne mbiye gueloɗe gueloki jerfuɓe ne mbiya ɗum guer ay gueloki ne heewi ko safrata gueloki ne heewi ɗo humti haajuji kuminoɗi gueloki ko ɗum leɗɗe lekki danewi noon koye leɗɗe daneje ɗum jeeya neɗɗo so tawi woni ƴetti haajo o satti tigi so fini subaka law dawani haajo o so yurtima gueloki biltuki o wooca hedde caɓe bilwilte to o ƴakka ɗum seeɗa o moɗa hen ko heddi ko o waɗa e juuɗe makko o mooma e ɓandu makko foof yeeso makko e ɓandu makko foof o mooma hen inchallah o ñaago yo allah newnu haajo o ina hasi haajo o allah humtanamo haajo o ko sattuno ko foof inchallah ne hasi allah newna haajo o ko wona ɗum ko eɗen gandi ko wayno e lekki ɓakañcili tabarakallah machallah koye leɗɗe daneje jeeya caɓurli ko noon ila faade e lekki gooti ne wiye nawde ko kewɗe ɗe nawdi ko gootiki ɗeɗo foof kadi tabarakallah neɗɗo fo mo ganduɗa haaji mum ne satti seeɗa ɗeɗo ne ballitoro e ɗum ɗon to bangue felgo kadi aussi aɗe daƴƴire felgo eyyi to bangue alhaali kadi
dogi dogi ko lekki dogi dogi ko lekki dogi neddo fo gondudo e humre humre tan tampinde dum tan humre tampinde dum tampinde dum tigirigi sa loti mo dogi o heewi humtade heewi rendinede ko dogi e keleeli e dimbali e nawdi e bakancili de do kewi wadede to bange no namnal gal arduno nani subaka ni musiddo gaddono do gal o jowo nan gam mi hetto o jowo mi arta hen den burami famde ko buri wonde mujibo ko mam hetto o jowo do mi arta inshallah kono ko wona dum ko to bange jaabi kam jaabi jaabi ina jaabi no jaaburti jaabi sa yidi yimbe galle fof denta ngona habbere wotere sukaabe e mawbe ngona neddo goto kungul goto te fere ndebe jetti fo hanto fere ndebe jetti fo Allah yanta hen feewa be ngona neddo goto habbere wotere ko jaabi batta jaabi gonki e galle dum taki jaabi ne sadi do ne sadi galle mo ganda jaabi ne daro e mudum kono galle der galle baddo jaabi ne mojjino feewi ha Allah ko futi on don galle wonata ko jida do jawdi jida do yimbe besnowo kadi to bangi besgu gurdiseedo kadi besngu mu tabarakallah ma sha Allah gede fo pewat jaabi ko jida ko won sirlu goto mo batta mbada dum e londe yimbe galle be fo be jara hen wonande wonbe fuuta be jarata e bitikaaji be yarobe lode be andi ga kam ko sase yo ndiyam kon godiga to fuuta to ko lode de badebe loode yimbe fo ne jara hen walla kam an jom galle o mbada fere ha besnguma e rew ma fofu jara hen nyaama dum on don sirlude inshallah iza radallahu sawadi dum yimbe galle ma mabbe gon tamundir mabbe gon kadi halti dobe famundirobe nanondirobe gonta ko habbere gotere galle belbe nyaamitede jaratede kewdo arzigi no fiin fiin fi haji fu mo be ummani haji o tabarakallah ma sha Allah o hantoto jaabi ine jamnire debbo calido jodaade gorko ya ha wona gorko mawdo tan resa do gorko ya ha wona gorko mawdo tan resa do cuklel toksit mbiya 60 dubi chapande jeegom resa cuklel jaaro ele 20 ans cuklel ngel salo jodaade san hanti nyirbino san salo wona wiide ni diwa gorko o saata ko jaabi tawaka sa di on sirru jaabi ya wadi hen cukle ngel mawo jaabe gorko mawdo o wonta o fuddum abada koy mum tan o jaabata hay salminoyde kureji makko so wona o nawo yahata on don sirdu kadi jaabi der galle ne heedum waddirede jaabi ne mojji to bange kadi haaju dangal wondo kaldon hen dangal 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 ni jogi sirlu badirteedo cholli tati ndiwrindi cholli cholli didi bippu merno en jeeta busap dangal fo ciattugal tidigal hore won sirluji battedi ngada cholli he goppa ndiwa jaha inshallah ne hasi neddo dangal makko gal Allah newna gal newo ko gal tinno hore fo gal hanto mi hetto yo o jowo dow mi arta inshallah.